Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti e windande men hande. Kala ko jiiɗa ko wayni ko a, so wayni ko a, so wayni andu wonti a podɗo. Ɗo ko ba mawɗo, ɗo ko ba tokoso. Ɗo ko ɓa mawɗo, ɗo ko ɓa tokoso. Ɗo ko ca mawɗo, ɗo ko ca tokoso. Ɗo ko da mawɗo, ɗo ko da tokoso. Ɗo ko ɗa mawɗo, ɗo ko ɗa tokoso. Windande ma goo nani. A ɗum ɗo woni mawɗe ɗe, ɗo woni tokose ɗe. Ari ardi woton ko mawɗe e tokose. Mawɗe manani a, ba, ɓa, ca, da, ɗa. Tokose ɗe a, ba, ɓa, ca, da, ɗa. Ɗo ko porgal a. Wadde ko jangate a ko ni foti. Woton ko a mawɗo, a tokoso, a pooɗaɗo. Ba ko jangate e hewde ko ni foti. Ba mawɗo, ba tokoso. Ɓa ko jangate e hewde ko ni foti. Ɓa mawɗo, ɓa tokoso. Ca ko jangate e hewde ko ca mawɗo e ca tokoso. Da ko jangate e hewde ko da mawɗo e da tokoso. Ɗa ko heewi fof ɗo haaɗi. Ɗa ɗo ko ɗa mawɗo, ɗo ko ɗa tokoso. Nden noon a, ba, ba, ɓa, ɓa, ca, ca, da, da, ɗa, ɗa, a, ba, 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 ɓa, ɓa, ca, ca, da, da, ɗa, ɗa, a, ba, ba, ɓa, ɓa, ca, ca, da, da, ɗa, ɗa. Ƴettu kuɗol ma e karne ma. Mbañiruɗa janga ɗigga. A hoolaki hoore ma, ƴeewa camorɗamo, ɗakkoɗa sara makko o holluma ha jiita lawol. Adiyam holluma noddu en e 00221 77 906 14 81. Mbaɗa yaya, mbaɗa li, jiya wasabo ga caggirɗa. A saggayi noon, alhamdulillahi rabbil alamina. O ko musidɗo mon, giɗo mon, almudo mon nder e bowal, yaya li, kala Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.